On calminama so tawi ka koɗo tinno waɗa abonné mbaɗa activer cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde mbaɗa j'aime woto jejjite wadde partager bandiraɓe. Bismillah mon e nder Pulaar English. You welcome in Pulaar English. Assalamu alaikum. Eɗen jokka present simple interrogative form. Woni holno namdorte namdal ngal. Gaddata ko do walla does plus subject woni sujet plus verb ɗum woni ko rewata hen. Verb woni ko rewata hen. Do you work on Sunday? Do subject woni you o, work woni verb o woni ko rewata hen ko. Hankadin so namdal ngal ko ɗon haadi. Do you work so tawi aɗa liggo ko ɗon tan katta. Walla ala cohluɗa andude ko so tawi omo liggo ñande dimas. Do you work on Sunday? Do your friends live near here? Does Chris play tennis? Where do your parents live? How often do you wash your hair? What does this word mean? How much does it cost to fly to Rome? Do you work on Sunday? Bele aɗa liggo dimas? Do your friends live near here? Bele sehilaɓe maɓe ko sara ɗo koɗi? Does Chris play tennis? Bele Chris ene zuwa tennis? Where do your parents live? Holto jinnaɓe maɓe koɗi? How often do you wash your hair? Holno foti laabi lotata hore mande? What does this word mean? Hol kongol kongol firti? How much does it cost to fly to Rome? Holno foti jobata pour yaade Rome? Fly non sa nani fly tan andu ko par avion. Fly ko diwde firti diwde. Tesko no moƴƴi ɗiɗo konguɗi e nder haala he. Tesko no ɗi lelori e haala he ni. Always, usually, often. Do you always have breakfast? Does Chris often phone you? What do you usually do at weekends? Aido ko
du arata subject a woni sujet adverbe o ara hankadin ko rewi haala he ko woni verbe o ara do you always have breakfast mbele nyane fof aɗa daña kasitari does Chris often phone you mbele saha kala Chris ene nodduma what do you usually do at weekends holko ɓurɗa heewde wadde e yontere he en anglais noon weekends s so ari yeeso to ko jonte kewɗe holko kewɗa wadde e jonte he kono noon ɗo Pulaar ɗo ene faamu holko kewɗa wadde e yontere he Bismillah mon e nder Pulaar English. You welcome in Pulaar English.